C'est mal dans la tête. Parce que mi heɓi ɓiɗɗo fenoowo. Mi heɓi ɓiɗɗo wowlata goonga. Mi heɓi ɓiɗɗo mo hiɗata miññiraaɓe mum ɓen. Mi sikkata le hannde ɗonno banndiraaɓe no ɗuuɗi, maa ɗum miññiraaɓe no ɗuuɗi. Kono mi sikki siɗa faalaa fof yo moƴƴu, ko miññiraawo ma on attotoɗaa moƴƴinande taw. Siɗa faalaa fof yo moƴƴu, ko miññiraawo ma on faaleteɗaa yo ɓuru. Kono ko an mi mari njano, kono mi heɓi fenoowo, njano fenoowo. Ko honɗum mi feni? Honɗum mi feni? Baaba, min woton tooña. Ko yewtunoɗaa mi kon, koko yewtunoɗaa mi kon. Mi yehi mi tastike haa mi tawi were man. Jiwo ko penaale wonnoɗaa, paacale. Ko honɗum mi yewti on? Ko honɗum mi yewti on? Kono ɓaa a woni tun intérêt fenoonde. Min mi yewtoma ko mi woni baaba ma. Mi fenaari haa hannde. A yewtino lan fii kun payku yalto kun fii miñan ma. Wiwɗaa lan an ko jiika laa woni hakkunde maɓɓe. Wiwɗaa lan an on naa laawol feewngol o woni. Wiwɗaa lan on ko boni feƴƴi hakkunde makko e miñan maaɗa. Hiɗa anndi ko paacale. Mi yewtino ma ɓiɗɗo julɗo feetataa haa jaatondira e jiwo. Yilto ƴetta holsere mum nden, yaha haa ko mawɓe on jiwo. Wi'a hino faalaa mo dewgal sunna e farilla. Konti suusi reedu wo. Kono ɓaa mi anndi ko moƴƴani miñan maa kon ko ɗon wonɗaa sakindaade, ko ɗon woni a yiɗaa. Awa mi yehi neene sagata no jooɗi. Ɓen yo puƴe no nangi lan ko. Ey, mi haɓɓete jooni bannde. Si a rowtirike kadi mi gaynaari wowlude, mi ɓattine haa yoni. Mi jento mi yewta ma ko haala ko yewtunoɗaa mi kon. Ko ɗo mi yewta ma ado en hewtude ko suudu. Mi yehi mi yiidi e sagata on. Neene makko no jooɗi, baaba makko no jooɗi, famille makko sentere no jooɗi awa, ko furgere suudu. Ko ɗon sagata on men rondini mo kaamilu. O huɗike ko boni feƴƴaari hakkunde makko, awa wo e miñan ma. Min le mo woni haa rondike kaamilu. Huɗori Allahu taguɗo ɗum. Huɗike neene mum no jooɗi, baaba mum no jooɗi. Vraiment ɓaa miɗo anndi haray on tii no anndi maayay. Mi sikkata haray ko kaafiriina, o yiɗanaa lan haray hanto, haa o yedda Allah. O wi'i ko ɗum ɗon feƴƴaari hakkunde maɓɓe, kono mi huliima, mi ŋalɗi e maa kadi. Feƴƴu mahin, ko ɗum ɗon tun mi mari ko mi yewta ma. Mariage on laatoto? Mi wi'i mi annda. Mahi. Baaben, dewgal ngal laatoto? A anndira yeeso, kono sansu ɓernde maa nden. Sanja jikku maa. Baaben, dewgal ngal laatoto? Mi wi'i a anndira yeeso, fulkani. Baaben, haalane lan. Mi wi'i a rew ɗo, mi wi'i a anndira yeeso. O fenata wi'a, mi ŋalɗi tun. Min ko goonga min mi ŋalɗi tun. Mi rewi ɗo. Mi ŋalɗi tun goy. Hule tun. Hule tun. Ɓay ko ko rondo kaamilu, alaa ko huɗaaki. Tawi were man, mi hersi. Tawi ko ɓiɗɗo an o walla ukkude e ɗi piiji fof. Ay, mi yalti yaltete men fof. A dari ɗo mi yaaɓete jooni. Mi heɓi intérêt fenoonde. Oh non. E aduna. Min Baya. Ye, mi maayi fii Allah ni. Gorko mo mi rejirtunoo on, mo mi sikkunoo on ko goygeejo. Kono hannde woni jombude miñan am. Mi faalaaka nande ɗum ɗo. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ye, a aduna. Aduna. Min, mi sikkaano ko ɗum ɗo no waɗe. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. No fii an on boni. O gorko marɗo ɗo, mari feere, mari piiji ɗin fof. Hannde, hannde ko miñan an woni o jombude. Sabu miilanteyaagal an ngal. Sabu ɓay min ɗan miila. Sabu ɗum ɗon min kadi si mi wanno non ko miñan an woni waɗde kon hannde nani, nani. Yee kadi. Tawa yee kadi baaben an kadi. Ɓay ko mi feni kon fof, baabe en yehi ko famille anndi goonga ka. Gorko wonde ka Kamilu on, ke ko mariage on laatoto. Mariage on laatoto. Gorko on haalani ɓe fof. No, hoore an no metta lan hannde, hoore an no metta lan hannde. Hoore an no metta lan. Ko honɗum mi waɗu ma, Allah? Ko honɗum mi waɗu ma? Yetta lan, ko honɗum mi waɗu ma? Alhamdulillahi rabbil alamin. E Baya, ko an mi woni yewtude. Hannde ko min woni na. Hannde ko min Yanñu Bara woni baaba mooɗon. Hannde yiitere ɓiɗɗo ko onon ɗo ɗiɗo mi suti. Jooni non hino ko an jano mi woni yewtude tawo, jeltoɗaa fota ko moni ma haalande ko. Hanki, e sagata arnooɗo on fii Bintu, Mammadu honno Fooli. Gere ko on hanki, gere ko hanki mon ngari baaba. E ko nde Onon on faalama hecci hanki. Mon nde yo jon. Hecci hankin ka. Ɗum waɗi insomnie. Ɓiɗɗi on ari ɗo. Heɓi insomnie. Neeɓi de jooni seeɗa ko goonga ma. E ɓe yehi, ɓe yiidoyi e bappa mooɗon leyga. Ɓe haldi, ɓe fotti, Bintu ɓe okkii mo fii Allah e Rokiyantu. Hankin ko e ngal tummbondiral men wonno. Ɗum wonno ma ayi on. E sago an non, a jommbaaka haa hannde. Kono no gasa haray hiɗa ɓuri o hakkil hannde. Ɓe waɗaari ñalaande. Ko alkamisa aroowo ɗo ɓe arata. Men taƴa ñalaande. Anndi ɗo ko fii anndugol min kadi yeru ko mi jogitii ko mi waɗa. Moodi waɗa honɗum? Ko ndu waawɗaa waɗude? Waliisu baabi. Ko ndu waawɗaa waɗude? Waliisu. E mi faala yaa joɗɗin Bintu. Ɓeyditanaa mo piiji buy. Yewtaa mo ɓaa dewgal naa balɗe tati. Dewgal naa balɗe, honno, dewgal naa lebbi tati. Dewgal ko haa pooma. Si wonii o jommbaama o yehi o ko yo jooɗo o muññoo. Weli metti annditaa ko ɗon okkoyaɗaa. Mi faala yaa joɗɗin miñan maa ɓeyditanaa mo piiji buy yewtaa mo. A nani? Parce que e alkamisa si ɓe ari, haray naa ɗo mi woni, haray naa ɗo mi ñallata nde ñalla. Ɓe jenti, piiji ɗin fow ko law law ɓe woni waɗde. Joɗɗu mo waajoɗaa mo, yewtoɗaa mo ko non kertoy. Waajoɗaa mo, ɓeytanaa mo piijo e piijo. Anndi ko a woni njano. Anndi ko a woni jaaja o. Mi yewte mo jooni jooni. Yewtu mo dey. Hakkunde debbo e debbo. Bintu, awa. Hiɗa anndi ko mi yewti maa ko. Ko sagata won ma jombude. Ko wonɗaa ɗo mi innataa ko a boofo hanto. Kono ko a boofo taw. Kono mi okkete woni. Mi okkitirte woni. Ɓaa mi heɓii faalaaɗo. Jaaja maa no ɗo. O yewtete piiwoy buy. Piiwoy buy. Miɗo arde juuloyde fof ɗo. Mi aray jooni. Geeƴe ɗen ka. Ko baabe mum waɗay joyi. Hejo. Siɗa faala, Madame Diallo. Siɗa faala dewgal ma ngal. Ko wayri fe ngal. Siɗa faala dunnitaa ngal. Sa faala ajjinaa ngal. Sa faala hippaa ngal. Min Baya mi haajaaka e ɗum ɗo hannde, mi haajaaka e ɗum ɗo. Hey kam, na a boobo. Ko woni ɗo ɓen ɗo yaade yaa jomboya, waaloɗaa ɓaawo ko. Anndi ɗon ara anndi bonki. Min alaa ɗon min ko mi haalana ma ko. Mi haalana ma ɗum siɗa faala. Sa faala ka, min je m'en fous de tout. Mi meelotaako kadi e mum e intérêt, hay mariage on mi tippoytaa nde. Na fii non. Aha. Dégage yeeso. Dégage yeeso. Am tawno ko fotaten ɗo hakkil ko gooto e men ɓuroya. Ɓay si gooto e men ɓuri yoya, ko sooriiɓe ɓen arta ɗo jooni ɗo. Mi haalna ma ɗum ko waɗɗaa ɗo boɗe. Goɗɗo noon si no jombeede, waɗataa boɗe. Gooto ni kadi a waɗataa haylagol ngol kadi lume lume e quartier on. Jombaaɗo ko kataaɗo. Ɗo yan jombeede ko aññe kataani ni. Moto waɗa attention, oto waɗa attention, sa haylike kadi aɗa ɗo kañum. Mi haalna ma ɗum no ya. Ko on ɗon conseil mi mbaɗa ma jonde. Dewgal ma ngal no kan anndi no faala na jogi dewgal wo. A joytoto no mbayna boobo. Kan inni baabe maɗa faala. Eppa ni ni paykun wala. Eppa ɗa wembi fii worɓe. Bintu ɗa yombi fi worɓe. A ronki walagol lan. Ɓamama. A ronki walagol lan. Suddaare nde yonataama. Ma ɗaɓɓa goɗɗo. Awa min gon sa faala. Kelle jaɓi ɗan anndi ko mi ɗaɓɓa. An non dow ñande, ñande goɗɗo futti ma, ɗa surtina tun, ɗa surtina. Mi surna, lan no wata ɗum ko ma jam. Andi ɗum ɗo moƴƴa, ɗa andi ɗum ɗo. Non, c'est ɗum, mi ɗum no moƴƴani mi. Ɗum kadi ɗum no moƴƴira e ma. Kono e merci. Ouais, ça va aller, non? Accu mi ɗeɓa ɓayɗa andi baabi ngan ka. Andi baabi ngan ɓe jaɓata men yalta ko yawgol wonko. Hara ɓe contrôle de men na fino. Ɗo ni ni mi suuɗi ni mi yalta. Ɗo ni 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 mi yalta ɓay baabi ngan ɓay yiye juulugol. Ma ɗum non ɗa hande an tigi. Nani em gon non kadi mi yari. Baabi makka no fiddi go e nder wiyere no fiddi trop. Min mi yiɗa sugu ɗin piiji quoi. Sel baabi ngan. Ah. Min go sa jaɓu no itta nder wiyere ɓuttino. Eh, subhanallah. Ɓen non. Ko an poma accu fi Allah na. Ɗa ujina lan yo mi yawi yiden ko ɗum waɗi tigi. Ah, namba. Mi faala ko yehiidu ko quelque chose qui est urgent ni, ni ɗum ɗon no soñjude rewɓe ɗo. Kono sa walli lan ɗum ɗon, woni a walli lan ɗum ɗon, min kadi mi récompense te. Hombo yawi ma? Na goɗɗo yawi lan. Na goɗɗo, kono ko mi mone mi faala ya itta. Ɗum ɗon no ko ɓernde an ɗon, ɗan suni ɗum ɗon. Ni, ni, ni mi ɗanotako, mi ñamata, mi mara appétit ni. Ɗan andi noon ɓay mi jooɗike mi miijitike, ɗan andi e gooto wawata lan ittangol on mone ɗon. Sina an. An tun wawanta lan ittangol ɗum ɗon hara ɗan welti, wona kadi sutura kadi hakkunde men kadi. Ɗum ɗon tun mi andi a wawane lan ɗumannagol ɗum ɗon. Sa yii mi noddima min ya aru fotten ɗo, na fii goɗɗum ɗon. A faami? Ɗo na ko ɗuuɗi. Baya. Na. Andi min. An to déjà min mi sokka juuɗe ka affaire rewɓe. Min gore rewɓe fof ko artuɓe mari. Ɗan andi. A faami ka? Ça, je le sais. Voilà. Ɗan andi. A heɓata ande ɗo wara ha nana ko mi wawata waɗango ma mi ronka ma waɗande. Haalna ko faala ko. Merci. Voilà. Andi ko min mi faala. Ari waɗi, mi explique ma. Ere a wata wolde ko non. Ɗum ɗon. Ah, min ay petu an ko tun zera ɗi piiji ɗon. Ara min mi tawa kak petu an ko tun. Soɓe. A mari petu e ɗiɗo ɓen no ay ziyade ɗum rafal. Ɗum ƴettata ay 5 minutes. Sa walli lan ɗum non, non. Hara mi anda kon to mi woni. Sa walli lan ɗum non, parce que ɗum ɗon, ɗum ɗon no mapinde lan ni, ni, ni. Si woni a walli lan ɗum non, min kadi mi récompense te. Mais mi wolata ko mi waɗanta ma kon quoi. A ɗum non ko mapi ma? Ko ɗum ɗon mapinde lan. Inni lanni. Lanni. Innu mone ma mi wi. Lanni, lanni, fes mone on lanni. Mi zera ɗum ɗon, et puis, e ngala ne ɗigo janngo, 17 heures. Mi waɗa affaire o. Joni problème. Déjà, mi ala cuɗugol e petu e koye to. Joni min tigi mi ƴetta petu ngol, mi watta wala mi waɗa. Non, non, non. Lagara, bonga. Aja. Mi waɗa affaire o. Woni ɗum non. Ah. Eh. May, min mi yiɗa, mi waɗa. Merci. Eh. Aja. Eh, ba, a non, mi jiɗa la zikara ko piiji go, mi te. Ah. O yi ko to fo lanno way. Na laato. Marsude. Oui. Ayi, ko mi on no landade ɗum. O woy ko to foli min ɗon andi bi ko mi fanduno min ko revan ngon ala e ɗin piiji ɗo. Wonde min mariage am waɗugo piiji birɗi birɗi pooɗa ko amete danse ji ñortoma ñatama min sago am ko nu watte. Koye waɗ mariage simple quoi, hummo dewgal addon sadaka on ko watte ko waɗa ɗum ɗum. Hara nangali ɗo ñande mi teppi ko mo wo. Ko faalɗon ko on smart on waɗanay lan no. Oui. No, lan andi tigiri, lan andi yimɓe bus ko ɗum non ɓe yiɗi. Mais min ɓernde an nden ƴetta ɗin piiji quoi. Ɗum non. Bi ko mi wonno pay ko mi revan on. Na ɗin piiji quoi. Waɗugol ɗo lan andi ɗum ko yangagol tun kadi non. Lan andi woɓɓe gonɗo waɗe. Mariage maɓɓe ɗo yaa ɗo ɗe. 3 jours, 4 jours hara no fijeede. Min ɗon min ɗin piiji fof ko muɗum no metta lan cek, min ɗum welta lan sago am min ko yon aru. Onon e mawɓe am ɓe faamondira, on mawɓe mon ɓe mawɓe am ɓe faamondira. O waɗa humo dewgal ngal adda sadaku on. Après noon si mi yehi ko mon, ka on subaati kala man ko faalɗon waɗan golla on wannay lan ɗon no hannde kadi. O wi'i lan anndi, no, na fii goreeɓe am ɓen kamɓe de ɓe waɗaneede ɗin piiji, ma ɗum jaajiraaɓe am, ma miñiraaɓe am watta han si mi ɗumanno de min. No, lan anndi, na mi feereejo tigi, na mi feereejo, na fii feereejo yaagal di. Rêve an on ko mariage an on, fii mariage an on ɗum non, ko yo honu très simple. Kono très simple. Ok, na fii ɗon mari jawdi ma goɗɗum piiji goo ni no toon innante ko ma waɗen birdi birdi. Min rêve an na ɗum. No, jooni onon addee tun sadaku on arudon e mawɓe mon ɓe min non sagan ko yon waɗu ɗum heñaade lan habbi on go. Ɗon anndi déjà arɓe no ɗuuɗi ka ɗo e ɓe lancude entre men waɗen heña. Yandi. En lan jooɗi ko dambugal amen ɗo. Jaajan alaa ga, baaben an alaa ga. Gooto alaa ga. Lan jooɗori ko becce suudu ga. Ok, ok, awa, problème ala. No, ella ala, on jaaraama jooni bo, on jaaraama. Oui, barka buy. Merci. Lan hiwro famille. Ok, merci bien. Jooni on jaaraama o. No, yottoto si Allah jaɓi, mi haalnay. Awa. Ok, bye. Hittande ɗon ko muɗum ɗum ɗum. A wonkitude ɗo, Bintu. Ça va? Ça va. Ari. Ari ɗo. Ari ɗo. Kala ma yewti non gootal. Min mi ɗa yawo yirni. Mi ɗa yawo yirni. Arɗo mi tan. Arɗo yewti neɓata. Hey, jaaji, ta bonnan golle, habbo, habbo, mi jaaji, habbo, on yewta. Ta bonnan golle ɗen, baabi ngara, jooni tawa nde tan ɗo fof, mi nayi ɗum ɗo fof, mo ɗum piiji no saaki ɗo fof, ɗum mbi weetiɗa yalti, gooto alaa ga ko wallitoo lan huunde. Accu fii Allah mi gaynoto. E, ari ɗo. An kadi, ari. Ɗum wiyata. Ari ɗo. Bon. Ari. Kono jele men seeɗa, a jele men lan seeɗa. Hoore nde no muti lan. Ɗum ɗon waɗi na fusa monana. Jele non. Mi monanaaki ma min kadi. A jalata. Lan no honya mi ara mi gayto ko. Bon, o wiya mi wonɗa welto ko jomɗa lan mi haala ma an. Ndaar ɗo acciti nan. Ani min mi yiɗa a accito ka. Déjà, madame la princesse. Jo. Wanno e ñaawo mi jeyanta yo kiɗɗugol ngol ɗa. Ko mi defi ɗum. Bintu, na, mi yiɗa ya woni ni. Sa woni ni mo, min kadi welata lan quoi. Ɓernde nde musen, hannde nde ko an mi suti nene gooto. A faami? Ko nene la, ko baaba la. Ko an tun, ko enen tun ɗiɗo. Nene men yiɗi. Donc, mi yiɗa ya suno, ma ɗum piiji gono ton muusa ma. Annda sikkude mi yiɗama. Ko min non ɓuruma yiɗude. Ko min yiɗuma bonheur on. Sago an, mi yiɗa ya yaw e dewgal jombeɗa hannde. Yaha ya waɗata ton 6 mois, seeda kadi yaw no arta kadi joɗɗa kadi hara ko bonnere innde men ina. Ko ɗum noon sa yiɗan waɗde ɗum ɗo fof mi ndaare woni exact si o gorko no yiɗuma. Na fii goɗɗum goo woni mi waɗirde ɗum ɗo. A faami? Kono an mi tawi ɗum ɗon, c'est le contraire. Ɗa monani lan jooni hay si mi defi ko suudu ga a ñaamata. Sa ari a tawi ɗan jooɗi ɗo a jooɗotaako. Haaniraano hakkunde men. Ɗa waali tun ko suudu. Si mi yehi mi waalike takko ma jippoɗaa ko leydi. Ye, haaniraano. Neene goo toro an ɗum.